Kode Radio International nangoy don diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barkamen be wakkati rende, barkamen be fottugo nder taskaram jamindi hande. Kode Radio ɗo adda non taskaram diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Ni Muhammad Abubakar Bokos foɗanto labangal taskaram jamindi hande. Nder taskaram jamindi hande wodi taskaram firo deftere Qur'ana. Keɗitoɓe, hande min heɓata waddango on kubaruji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi. Ngam non woɗɗe jonde ngam heɗituggo taskaramji ɗi min taskani on hande. Keɗite Kode Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Nda taskaram firo deftere Qur'ana hautade Modibbo Usman Baferi diga Diwal Bauchi. فلما سيئوا منه كلسوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلنبرهن الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. فجساج قدي حالاجي فير قالوا يا أيها العزيز daga ɗon mo abunna mo sawi wolwi o sababu hadhihi almaqala dalila ko waddi hala ka annahu lamma istakaraja sa'a nde ɗum wurtini ayre mudore nde e nder min rahali bunyamin e nder dongal bunyaminu ngadiba rawbilu lidhalika rawbilu sey ɓerni goto daga nder ɓiɓɓe annabi yaqubu mawɗo wa kana banu yaquba idha ngadibu lam yudaqu lattake bo ɓiɓɓe annabi yaquba to ɓe ɓerni ko to wala bawanoɓe. wa kana rawbilu idha galaba lam yakun li galabihi shay'un lattake anko rawbilu tomo ɓerni wala goɗɗum ko wawata faddomo. wa kana idha saha alqat kullu hamilin hamlaha e nder ko Allah hokkimo wigo to o wooki kerol goduɗo reedu fu inade no seyrimi reedu idha sami'a sautahu to ni onani ma'ana ihandu mako. wa kana ma'a zalika idha masahu adu min waladi yaquba yaskunu ghadabu hade non ɗum to goto daga nder sakiraɓe mako warayno memo da shikenan ɗon bo nana tikkere mako nden dilli sai mo nana mo fushake mere non tan. wa kana aqwal ikwati wa ashaddahu walattake hanko ɓuri sembuɗuki e nde mana e nder sakiraɓe ɓen ɓe humaɓe o ɓuri ɓe bo jarunci. faqila haza sifatu sham'unu ɗoyima ɗon tindinore sham'unu bunu yaquba wa qila kana haza sifatu aymi tammi kawai adi ko gotel hemi janganima kon wa qila haza sifatu sham'unu bunu yusufa bunu yaquba gongol gongoli oɗon tindinore sham'unu ɓi annabi yaquba. faqala li ikwati sai mo sakiraɓe mako kam adadul al aswaqi bi misra luɓe no wodi e misra ɗo qalu asharatun ɗoyi luɓe 10. qala oyi ukufuni antum al aswaqa ndenaneyan anon kelaneyan kerol luɓe maɓɓe tan wa ana akfikumul malika min bo min e laamiɗo e wuro muɗum ɓe huumi wawa mi helano ɓe keƴaɓe teta en sakkirawo. aw ukfuni antum al malika ko bo anon garon kelano ɗo yiya laamiɗo wa ana ukfikumul aswaqa min bo mi heƴani luɓe ɗen ɗe huumaje 10. wa dakalu ala yusufa wa qala rawbilu ɓe nasti jikki laamiɗo rawbilu ayyuhal maliku lataruddanna alayna akana aw la asihanna sayhatan la yabqa bi misra imra'atun hamilun illa wada'at hamlaha. way kay laamiɗo ananina ko kokkitamin sakiki amin min dillida ko bo mi wokandu woru wala reedujo e gelle misra lutto se to ma'ana rufi reedu mako. wa qamat kullu sha'aratin min jasadi gasaji ɓandu mako ummi zaga wa rawbilu jasad rawbil hatta
karajat min siyabi yende gasaji ɗin gaɗi ka tufuki lince mako e gurto fa qala yusufa li ibni sagirin law annabi yusufa ɓe anditayi ɗum hanu sey ɓinguel muɗum gotel pamarel nder ɓikkon muɗum ila jambi haha fa massahu aw kus biyadi yow gaɗa ba a fijay moytana en o suka garta fa atalahu sey o warani mana o suka ɓernuɗo falamma massahu sakana gadahu nde baccel annabi yusufa moytimo hikena gasaji ɓandu fu baali hikena he tikkere dilli fa qala li ikwati sey moyi sakiraɓe mako lutto e man massani minkum moyemen yan nder mon fa qalu lam yusibka minna adu nder amin wala meɗoma fa qala rawbilu e inna hadha bazarum min bazari yaquba e baccel ngel ne waɗi fu ɗum ɓi annabi yaquba ɗum iriri annabi yaquba fa gadiba saniyan o fuiti ɓernuki fa qama yusufa ilayhi fa wakazahu bi rijlihi annabi yaquba yehi annabi yusufa yehi heɗammeyimo e kosgal muɗum ni seɗɗa goo wa wakaza yadahu min yadi nangi jungo mako joggi fa waqa alal ardi kawai shikenan sey mo yani e leddi wa qala lahum hey annabi yusufa yiɓe antum ya masharal ibraniyena anon ibraniyen ko en non mbaɗon tasamuna annahu la ahada ashadda minkum on tammi way wala goɗɗo ɓuuri on jarunti eyi non ɗum bo ko meɗomo on ummoye hanuma on hanko falamma ra'aw ma nazala bihim nde ɓe gi hunde ko he'aniɓe wa ra'aw anna la sabila illa al kalasa nde ɓe gi wala fane ɗum waɗata sey de ɓe shakkina sakike maɓɓe kadi hanjum ɓe gi to joni laamiɗo ga Allah naway goɗɗum ba mo woodi baba dottijo nayejo hanjum giyata amin kaɓa ɗum fu ne gatta joni nangu goto amin tana mako ngam ma to a waɗa e noon ɗum gaskiya min mbawata hotuki wuro amin mi yadake min kunake min kooshi alkawal wigo ma'ana min kotida e mako to nanon bo goɗɗum wawa heɓa min hanko bo o wi a subhanallah minon ni min nanga goɗɗo to na gujjanɗomin ko bo mo min tawi kaya amin jiki muɗum o yi mo gujjo hanjum foɗani en haala man ɗigi ko o illa man wajadna mata ana indahu sey de mo min tawi kaya amin jiki mako o yi illa man saraka min nangayda to na gujjo amma o yi to na gujjo o mo min tawi kaya amin e jiki muɗum to e ɗon ɗum to min jangina e man ɗigi min mbiyata to ɗum yehi joni to min hokkay on misali iri ne nanirton wolinde sey ɗum yehi kootu e ɗum wurtino goɗɗo e alkali yimo he gujjo hey moye Allah rene min naami gujjo ba to joni ɗo ɗume alkali tefata kaya bo hoshoyama hanko bo hoshoy ɗum kona noon oye min naami gujjo ba o farti guyka amma o fartayi ɗume hoshoyki kaya ay ɗum hoshoya kaya naabo guyka kona noon tagu hey wuƴo kekel goɗɗo dilla inaare keke on ɗutkon goni to yehi tongi mana darnigel ɗon inaare hen to wurtoyake saɗa hoƴa gongel nandigel dilla Allah to o dilli o wujjino o wujjayi ko an o a sittoni nde kocoyɗa faɗe goɗɗo e juulirde dilloyɗa a wujjuɗena na a wujjuɗe baɗe nandi e faɗe maɗa nde garɗa sonnuɗa kolngal ma he dilluɗa kawai a hittakima sabo gam a hooci faɗe kam bo na a gujjo to ɗo alkali to e nana wolinde de woye Allah rene min naami gujjo ba to joni alkali tokka ate ne ɗum hoƴirta kaya na e atal guyka ba gam haala kanko ka foodi o riwani hoore mako guyka amma o riwana e hoore mako hoocoyki kaya o bo nde ɗum wurtino ɗum an hoocoy kaya gujjo kenan o Allah rende namin wujjoy kaya o ba hanko bo o riwana e hoore mako guyka amma o riwani hoore mako hoocoyki kaya o konoe nde ɗum yimo gujjo o Allah rende namin hoocoy kaya o ba to alkali nanata ko mo wini sey faɗo har joni mana tebuki ate goɗɗe feere ɗe he to haɓɓimo o Allah rene namin hoocoy kaya o ba joni ne ko ɗum tefata ɗum tawi kaya e jungo mako da bo ɗum waddimo bo neyde mako gujjo amma o Allah rene namin hoocoy kaya o ba gujjo wawa soduki kaya gujjo ay ko to soodi kaya gujjo kan gujjo debbo har joni ko ko ɗo kaya gujjo ka ɗum ma gujjo mbiyeten ɗum to gam ma noon ay kenan joni ɗum to ɓaye alkali wiya to joni moye wujjoy kaya o tinde a gujjo bo na an wujjoy kaya o joni moye wujjoy kaya o to ka nana hemo waɗa bayani nana ɗum nani e haala huushi amma to alkali nanata ko haala wi'ata to ɗum wi haala ma nanata hedaro inare hoore non joni ɗo mbol wirten tago e mbiya ɗum haala kenya he fuɗita ƴamma way kadi bo way nder maka ɗon bama nanayi ko mbiɗama
bano awdu mina hanu e sarkin yaƙi ɗon ma mi wino en katammi o yiɗi o wolda e maako sosai hanjum sarkin yaƙi warti ɗum maɓɓitani ɗum mota on garti walla ɗum dañi ɓinguel min gaɗi toko inde magel Abdoullahi awdu mina nde hafti sey gorgel na deyol Allah nene gaɗa o yimo inde magel Abdoullahi kadi o gorgel na deyol to woodi waɗoɓe mbolu e ni bolwanamo keña ƴantoma nder haala kan nder ɗon a wi ka heññi e nder sa'ire bolwuɗa ɗon hemo ƴamtoma oyma kenan mi waɗoya kaza gaɗa bo a wimo fa joga kaza min kaza na mbiɗa mi waɗa gaɗa bo e nder ɗon a wimo ka o nanta mbolu sa'ire bolwantamo kamma noon dole woni nde sey to ekkitama danane kamma noon hanjum waɗe ɗum latti hanjum ma fanni bo ɗum joɗani ɗum hoore muɗum belɗum janguki ma tagu to faami ɗum to famai ɗum bo boyne janguki ɗuɓɓe yowɓe jangirde iri bano nizamiya ni to ɓe garti to ƴami haala man ɗi ilmu goɗɗum bonejum alhaali bo koye ɗum werel ɗum ɓuuri nahu ma hoyuki Allah wallu en inna idan la zalimuna nden kam min toñoke koye amin to ni min nangiti goɗɗo na kocanɗo min kaya ba en ji annabi yusufa to nda ɗon en ardinini qissa annabi yusufa kadi en dilli en keɓa darsiji go'o ɗiɗi e nder ɗon amma hande kam wakkatire nde kocannoɗen hoore meɗen wigo en gaɗa awa go'o waɗi amma noon en ballinay ɗoɗɗon jango so Allah yaari en kadi en panuma yeeso iga e dariɗen ko janguɗen pamuɗen en ɗon toro jomirawo nafra en ɗum ko janguɗen bofuɗen bo en durwa en gaɗa e boɗɗum gaɗɗen nanon ba en toro Allah yafano en wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Modibbo Usman Baferi a yettama. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Kode Radio International. Nda taskaram firo deftere Qur'ana be Sheikh Umar Modibbo Hamman Adama Jada diga diwal Adamawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أن صف إجيني يوم رمضان جمعة هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وجنيرة الناي الشبان الناي الجري يا دوري بين وقت إجيني لورو تتبري لورو تتبرو ميلادي وجنيرة إنه قصد الناي أن تفصيل دفتر الله تدل أن تنو در سورة البقرة أنبالي أن أمر هذا آية ولقد أنزلنا إليك آيات بينات فأتوا بها إلى الفاسقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. ولقد حقيقة جزراوي حقيقة أنزلنا من جب إليك فاكي ماذا آيات بينات بنغولة وما يكفر بها ولا غفران وجبما غفران وجبما إلا الفاسقين سيفاسقين يدعون. ayare ɗo nde wari nde ɗo timmitina kiita ayare nde jangi Kenya ha nokkure hamɓe bani Israila nde wari ɓe tawi annabi meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam en mbi Abdullah ibn Suriya ardi ɓe yimɓe fadaka ɓe wari o ƴami ƴamɗi maɓɓe o timmini ragare on ƴamɗi ƴami maako on
وهيئة موجه النبي وحي النبي جبريل من الملائكة جبريل ومدة وحي سوى أي جبريل من كنا جمع بأول سند من ودي ونبنى النبي صلى الله عليه وسلم هذا أي كوين dan an problem suriya wala ri annabi jo ay ayaje jippata ma ko do ma kay wala ko de sai mana de wala hujjaji fere e wadde kesu to kanyum de rabiata wala kad anzalna ilayka ayatin bayyinat wala kad haqiqa anzalna min jibbin ilayka fakir mada an annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wi go ilayka do iltifatu do yeytana annabi sallallahu alaihi wasallam lam tasliya dum ittana musuno de ko soccotirta be mabbe hande yahudu en be irum ta annutu mabbe dum be ngadata be irum ko be ngadata be geddata mo do an ko annabi do faa o dekkitina bernde mako o anda Allah jippinani mo ayaje bangude labbe tawi do hujjaje bo labbe nen wala hufranobe ayaje do si fasiki en kala mo wi ayaje dum kuddum dum do yardaade fu o hufu to moy on wi ata yarday ayaje do si fasiki do ay fisku en selliti dum do gebe gebe wodi fasikare haadinta bi adam hado geddal tan den wodi fasikare o sore yimbe yara dum hananta kufu to kanjum mo nani ayaje Allah o do andi mo haberde ma ko andi de lakke tan ayaje do wode wari de do gomina ko woni ha defte mabbe nden baawo do don o wina ayaje do de ngala hujja fere ko de sawi to do andi hadi ko fasikido fasikare man de kufu kanjum jabirawo yata annabi sallallahu alaihi wasallam jedditina bernde mudum haqiqa jabirawo jippini ayaje bangude marde hujjaji bangudi ha mako wala bo be furanta ayaade do c'est fasikere hambe yahude ngari be jamamo naabe jamamo ngambe nutna ba dum fasikare tan wadi be wari tabe jamam kanjum jabirawo jeddino wani na'am وكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون وكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون أو كلما كلنك عاهدوا بقوسنا نام الكون عادا الكون وكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم فريق يبرئ منهم درمك نبذه في سكين الكون نبذه فريق منهم بل أكثرهم حقيقة ما بدوتم ما بفو لا يؤمنون بالإنسان to hato jama'ar da tin nan annabi sallallahu alaihi wasallam bai dige halamate to ya aw kullama aduka da yimbe e kala da ko sina ma alqawal fat nabazu fariqun minhum yabre da ba se sakina alqawal man e dandi alqaida jama'ar hosiri be jeya ko lor di godde der maaji en bi bo ayaje de Kenya be do sawi kissa ayaji arandeje fu amma dilala maaje fere mana ko de handi kata be ko waddi de fere to non jomiraɗo siftirina ɗo yecci annabi sallallahu alaihi wasallam kadi yimɓe ɓe kala nde alkawal ɓe kosanama alkawal pat woɓɓe nder maɓɓe se sakkina alkawal man huɓagal kala nde ɓe hosanama alkawal pat woɓɓe nder maɓɓe se huɓa alkawal may sakkinagal nafsu ɗum fiɗugo hunde on nden fiɗugo bo je yawnare ngam raminu fiɗugo je haaja be qasdu on tawi a fiɗi hunde ramyuni a haɓɓi anniya ha a fiɗa a fiɗi hunde man amma nafsu bana hunde on nde fottanayma nde wawnakima si a sakkina nde tan to kanjum on jamira wi nabasahu fariqun minhum fariqun woɓre yeɓre minhum nder maɓɓe nabasahu si sakkina ayre ma bal haqiqa ɓeɗo ɗo واتبعوا ما تتلو الشياطين على الملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة ولا تكفر فيتعلمون منه ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين واتبعوهم بتوكي ما هو ندين الشياطين الشيطان تتلو jangata ko tokkata ala mulki Sulaiman do laamu Sulaiman be annaba ko mudum wa ma kafara Sulaiman hanko annabi Sulaiman o hufrai walakin ash-shayatin haqiqa shaytanuji kafaru bi hufri yuallimuna an-nasa e be andina yimbe as-sihra sihri wa ma unzila dum ko jippina ala malakaini do malaika en didi ko lambe didi bi babila hawro yete go babila haruta wa maruta wama kambe on yete haruta e maruta wama yuallimani min ahadi wama yuallimani bi andin tako min ahadin be goto fu hatta yaqula habe bi hatta yaqula be biya inna ma nanu andu minan do fa fitnatun min fitna dum jaraba on ala takfurta ta hufu wa yata'allamuna bi annina ma minhu ma ibbe mabbe wa yata'allamuna bi anda minhu ma ibbe mabbe ma yadurruhu ما يفرقون به نمكو بسندين درتا به بماجم بين المرء يكون غدو وزوجه اتير كرامودم ويتعلمون بأن ما يضرهم قطرة به ولا ينفعهم كنا فتابه وما هم بضارين به وما هم بلاتاك بضارين إلى طرد به بماجم من هذه الغوتف إلا بإذن الله سبحانه الله ويتعلمون بأن ما يضرهم قطرة به ولا ينفعهم كنا فتابه ولا ينفعهم ابن فتابه ويتعلمون ولا ينفعهم وما ضر إلا بإذن الله ولقد علموا لمن اشتراه ولقد حقيقة علموا بأني لمن اشتراه أن سود بهم دو هو فتت بهم دو ما لهم ولا قوة من الآخرة يبقى الله من خلاق يبقى حجة وكما جيفو ما لهم في الآخرة من خلاق ولا بيس ما شروا به ولا بيس ما شروا ما هو لين شروا به فبتت به أنفسهم ينكم بين لبيس لحل ما كانوا يعملون لكم بالآخرة هو to ayare do nder sayi kitaji duddi nder sayi bo hujjaji duddi ngam fastirgo de hayre tan foti hosa en sa'a ko kuma bura sa'a man ma to amma en bollonde de ko Allah hoddiri hander mare to en hebi en timmini fassara mare nder wakkati wodi to en timminay bo yahugo jango foti en timmitina to Allah yardi wattaba umma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman kambe yahudu en ɓe tokki ko sheyɗanuji jangata ko mbi'ata ala mulki Sulaiman de laamu Sulaiman to sanadi jippugo ayare ɗo en bollino woodi ɓawo annabi Sulaiman acci duniyaru en wi ɓe sappani ɗiiko bi'eteɗo Rahba'am lebe sappani ɗi ko bi'eteɗo Rahba'am nden hamɓe bani Israila sey ɓe moftidiri ɓe wari ɓe tawimo ɓe mbi fato baba ma annabi Sulaiman ɗo ñaƴƴinani amin laamu an bonuy a hoynanan amin na ko a hoynanta amin hanko sey o sali jaabugo ɓe wakkati en man o wi ɓe kokka mo wakkati ɓe hokkimo wakkati ɓawo balɗe tati hoore en bani Israila fuu ɓe ngari ɓe mofti ɓe ngari ha yeeso makko ɓe mbiyatamo to min wari ƴamtugo ma haala go sey o wiyata ɓe to o yi hondu am ɗo kayru tan ndu sannanan on ɓuri no baba am sanniri on ngam baba am eltiri on be ɓocci min mi eltiran on be kaafaji baba am hoynani on kujeji ɗuɗɗi min ɗi fuu maji mi hoynanta on mi sannanan on ha ɗo maji to ɗo bani Israila ɓe fuu maɓɓe ɓe en bolwi sey ɓe senditi geɗe geɗe mana hanko wala ko tokkimo Rahba'am senanta suudu Yahuza ɓe Bunyaminu tan sey warti ɓe faddi hoore maɓɓe ha wuro Urushalima kadi Baytul Muqaddas jonta ɗo Jerusalem sey ɓe faddi hoore maɓɓe laati kanjum woni mamlakatu Yahuda nden luttuɓe bani Israila sey ɓe sufti i dimɗinaɗo Nabi Sulaiman may ɗon
biyeteɗo Yarba'am se ɓe lamminimo nde ɓe lamminimo se ɓe eggidi ɓe pat ɓe acci weldi Palestine ɓe garti ɓe jooɗi e wuro wiyetego Samora o Iliya ɗo amma hannde reddi Iraqi ngo woni se ɓe jooɗi totton se laati Mamalik ɗiɗi hamɓe ɓe laati ɓe ɓuri haɓe ɗo mari haɓoɓe hamɓe Yarba'am be jamare makko oɗo mari haɓoɓe tan ngattay yimɓe 1,600 to nden Raba'am ɓi Annabi Souleymana be ɓe o wondi hamɓe ɓe fuu maɓɓe ɓe saalayi yimɓe 1,120 ayi ɓeɗo ɗo soyɓe coyi 4 to ɗo nden hanko Raba'am oɗo mari sifa ka Yarba'am wara nder sifaji man ɓe pat ɓe ɗo andi o ɓi Annabi Souleymana o ɓe ɗo andi Annabi Souleymana hanko woni annabojo bani Israila hanko nuni lamɗo bani Israila ɓe andi Annabi Souleymana bo nder zuriya Yahuza wuti to oɗo mari sifa je Yarba'am wala Yarba'am bo ɗum ɓi macciɗo maɓɓe on to nden jotta kam noy on ɓe watta ɓe wonna hakkiloji ammatu nasi heɓa yarda dow senditugo laamu ɓe senditiɗo to ɗo se ɓe gaddi fewre ɓe waɗi ka tabbugo ɓe waɗi ka fewango Annabi Souleymana nder man ɓe mbiya Annabi Souleymana na o lamɗo bo o sirowo on nder man ɓe titanimo fewre ɓe mbi ayi o te'i ɗo ɓe feere feere waɗi 300 ayi rooɓe ɗo ɓe dasi hande o naywi ɓe wayliti hakkilo maako kanko Annabi Souleymana ayi o te'ani ɓiɓɓiyanko en o te'ani ruuma ɗum ko en o te'ani fiiniɗɗinko en sey ɓe pat bo ɓe rewoɓe labbi on asli maɓɓe sey ɓe ngaɗi Annabi Souleymana waɗani ɗum labbi ha nder saare muɗum ngam may Annabi Souleymana ma hufri to sey ɓe waɗi ka siriyugo pewe irum ɗeɗo ɗo ɓe waɗi ka siriyugo pewe irum ɗeɗo ɗo ɓe ngaɗi ka lowugo ha nder bani Israila sey ɓe ngaɗi mamlaka maɓɓe hamɓe Yarba'am ɓe ngaɗi inde mamlaka maɓɓe mamlaka Israil ay hamɓe on laɓɓe Souleymana ɗo sirowo on o tefero on e ko nandi no ɓari ka bolle heɓa ɓe itta hakkiloji yimɓe ha ɓurtu be seneje ɓi Annabi Souleymana ɗo ɓe wonni hakkilo yimɓe banni to kañum jidduma ɗo lutti ha maɓɓe ha samano Nabi sallallahu alaihi wa sallam woɓɓe nder maɓɓe yahudu en ɓe ɗo sigi Annabi Souleymana sirowo on ayi nder maɓɓe wodi mo waɗi tawi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ɓe dina min nani aɗo wolna Souleymanu nder annabo en wala no min toppira deftere maɗa ngam aɗo wolna Souleymanu nder annabo en Souleymanu bo ha min ɗum sirowo on to kañum jamirawo sey jippini ayare ɗo واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا تنين حتى واتبعوا ما تتلو الشياطين بين الشياطين جلو الشياطين الإنسنا كل الشياطين الجن أمبولنا على ما تنيرا ما جارن ديه شياطين الجن أن عندهم جناجون يا نبي سليمان ألتي أم نبي سليمان الله ألتي لما جناجي أن يجنو وقتي لو إرني galilaji goɗɗi feere feƴƴi o ɓerni sey o tori Allah o wi rabbi ighfir li habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'diya innaka antal wahhab ayi jamana sey addi fee fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab wash-shayatin kulla banna'in wa ghawwat jamana sey eltani mo shaytanuji ɓawa hokki mo hendu eltani mo hendu kayno dillita be mako hawjidi fu sey lori eltani mo sheyɗanuji bo ɗum meeɗaka eltane bo annabojo bo ko arti nden bo ɗum metata eltango annabojo goɗɗo bo hakko warata ngam nanema o wi Allah hokka mo laamu je wala mo heɓata ɗum la yanbaghi li ahadin min ba'di laamu may handanayi ko mojo sey min tan heɓata to andugo feccare jawmirawo ɓe andugo dokke Allah na ɗum kala ɗum ba anni jotta hande wawana wi Allah hokkama ko metata hokkugo goɗɗo fu a duniyaru Allah ɗo mari baman kero wala o hokkete ko hokkay ko moƴo haɗɗo to nasan andal gongal feere to haɗɗo an ko Annabi Souleymana sey Allah eltani mo jinnaji laatiɗi shahadiniji to hande modiɓe tafsiru woɓɓe mbi ɗum shahadinul jinni on to ɗum shahadinul jinni ay kañum on zahiri ayare ko anndi cheyɗan nanema diga jinnaji on
kodeke ɓiɓɓe adama ɗo hosa sifa sheɗanu noyi ɓiɓɓe adama hosa sifa sheɗanu to ɓe huyi irum kuuɗe sheɗanu to haɗo woɓɓe nder moƴɓe tafsir ɓe mbi aa shayadinul insi on nuɗete haɗɗo to ɗum ɗume on tatlu shayadinu ɗo watta bo ma tatlu shayadinu ɗum mari sheɗanu tala ɗo mara mana ɗiɗi ɗo mara mana jangugo ɓe o siiri gite muɗum ɗo laara oɗo yara ndiyam ɓe o siirayi gite muɗum ɗo laara oɗo rufanam ha leddi on to kanjum on none tatabre nder nune o wiyete siiri kanjum on alshawasa arande ɗum tarhibu nufusi ɗiɗabre bo ɗum ɗo mari alaka be anasirul kimiya tatabre bo ɗum shawasa hiila ko rufa'ido to nden no siiri woni be siiraaɗo to haɗɗo woɗi ɓe senditi yimɓe geɓe ɗiɗi woodi ɓe siiri waɗanta asiri ha muɗum woodi ɓe siiri watta tasiri ha muɗum amma siiri waɗori tasiri ha goɗɗo ndiɗo mari alaka be waɗowo siiri man hamɓe siiroɓe no ɓe none woni woodi sifaji ɗi goɗɗo yottata ha si andal siiri to yotti nokkure man o siiran siiri makko ndi waɗan tasiri ha komoy woodi ha goɗɗo yottata siiri ko o waɗi siiri man ndi watta tasiri ha woɓɓe ndi waɗan tasiri ha woɓɓe feere kañum ɓe mbiyata ɗum ɗo diga bunyatul jasadi makko gaddi makko be andal makko be dede suluku makko be bolle makko be fitinare makko haɗɗo ɗum ɗo yaara en ha andal gollal feere woodi suluku je ɓiɓɓe adama ɓe waɗata a taw goɗɗo o nasti lawol suluku to oɗo waɗa suluku mako oɗo waɗa suluku mako oɗo waɗa suluku mako ha Allah ya omtalamu al awalimu zulmaniya fu mana na suutu fuu muɗum o wawan waɗa tasarrufu ha nder mum sei to o yetti ha marhala ɗo sei o ta'e diga halara mana o yettata ko ha annura jawdirawo sei o hata haɗɗo to irum maɓɓe on wattata siire e siiroɓe mapindi en buude en mawɓe ngam ɓe andi asrarul kawni Allah hokkiɓe andal je ɓe yetti andugo asrarul kawni to a tawan hamɓe ɓe wawan ɓe waɗa tasiri ha siiriji ɗuɗɗi mana ɓe waɗan tasiri ha komojo ha siiri maɓɓe sei mo Allah reeni to kañum haɗo ɓe mbiyata nder none ɓe siiri nangata bi'atul nufusi ɗon mana laafa yonki en kañum a tawata siiri ɓuri nangugo rooɓe benata ɓikkon pamaron be bo famarɓe ha nder yimɓe mana na mawɓe ba cattum a tawa siiri nangi mawɗo bako siiri nanga mawɗo sei to ɗum saɗi amma famarɓe a tawa siɓɓe ɗo hoyi ngam ɗume duufu nafsi maɓɓe to haɗɗo bo sei a tawa ɗum ɗo fassirina en zannu ɓi adama ɓe joomiko ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu in zakarani ko iraɗani kañum goɗɗo oɗo waɗi itikadu siiri waɗan ha maako to warti waɗi itikadu siiri nangam mo to ni nangam moga non ndi famɗiri fu yarata siiri makko to goɗɗo bo o arti o waɗi itikadu wala battiɗinowo sei Allah wala ko ɓi adama wawi be makko sei ko Allah waɗi be makko to oɗo ɗo siiri battiɗintako makko ngam ɗume zannu makko ɗo ha Allah on waɗowo to kamɓen to a hoori ɓi adama wawan waɗa jokke a waɗi ɗo on aqida maɗa to jokkete man to bo waɗi aqida maɗa wala ko ɓi adama wawi bema sei ko Allah waɗi to ɗo bo wala ko ɓi adama man wawi be maɗa ɗo on fassirinta en ha tasiru be soyɗe tasiru to sei en wara en yotta noyi siiri woni ha zamanu annabijo sallllahu alih wa sallam to haɗɗo ɗo ɗomen en tawata hadisol sahihul buhari buhari be muslim ɓe fulli hadisol buhari be muslim ɓe filli hadisol ko jaɓa diga annabijo ɓe sallllahu alih wa sallam ɗo woodi bi'eteɗo labidumnil asani ɗum yahudujo on nder yahudu en daari madina o siiri annabijo sallllahu alih wa sallam o waɗi siiri man bo o waɗi taari o surɗini saari man
nden o waɗi suura nden sey o hoosi garaaji katti mottiɗo o motti kujoɗo janngirde maɓɓe nde siiri man piɓe 11 o haɓɓiri ɗum o hawti be ko o hawtata o waɗi ɓiyi ko debbo sakkini ha nder wawru to kañum haɗo annabi men sallallahu alaihi wasallam se o hoyɗa hunde ba nde waɗi mo nden nde waɗayi mo o waadi be majum ñalɗe nden Allah yeri malaika en ɗiɗi jibrila be mikaila o oɗo jooɗi ha dow hoore maako oɗo jooɗi ha dow kosɗe maako se mikaila ɗo jama jibrila ko jibrila ɗo jama mikaila e ko waɗi gorko ɗo nden malaikajo goto sey jaaba ay gorko ɗo o siiraɗo e mo siiri mo biyeteɗo Labidu ibnul Asami siiri mo e no o siiri mo nda ko o waɗi e to haɗo o sakkini ɗum ha ɓundu kazaru to haɗo kañum on jippini surol falaki be nasi ayi falaki be nasi ɗo mari ayaje 11 qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad nen qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas ay ayaje 11 Jibrila to jangi ayare sai timde fista Jibrila to jangi ayare sai timde fista ndo timmini ayaje 11 tibe mayde 11 fuɗi fiski siri man fiski annabi sallallahu alaihi wasallam sai timde mo to haɗo modi be tafsir sabe ngadi ha wobbe fere bi hadith do sahata ko ay wala no sini nemira annabi ay siri do wala no memira annabi jo wobbe fere wi hadith o ngol sahay nder mabbe imam ahmad o wi hadith o sahata ko to amma hadith o ngol wari sahih bari be muslim waddi gol to moni be tafsir sen ngadi tawili be bi foti dum memi annabijo foti dum memay annabijo amma dume en do andi falaki be nasi kat iyu lurudi kat iyu dilala sura jodi se ko ala ko de yake ablan mas'ud ha qur'anu re mako hanko e bi qur'an mako sajju wala falaki be nasi hanko bina na qur'anu ko dila qur'anu re mako wala amma qur'anu mako sajju dume no itawatu wa sabana nabijo falaki be nasi do qur'anu kan joni en do janga ha hande nden hande falaki do bo wodi wa minna sharrin nafasati fil uqadi sharri fuufoɓe haɓu ɓadu kañum ɓe mbiyata a seeɗe ngaɗi siiri man Labidu kom o umri ɓikkon maako rooɓe kamɓe on waɗi siiri man eɗo hatta ɓe ɗo ayina fasati ɓe lafzuji nasu jomirawo gollodi to haɗo se woɓɓe nder modiɓe tafsiru ɓe mbiyata aa annabijo sallallahu alaihi wa sallam jaribirama ñaw nden wo fotiri Labidu bo waɗi siiri muɗum sey ɗi wari ɗiɗo ɓaari nder ɗiɗi Labidu ɗo yi'a siiri mum waɗi tasiri annabijo bo Allah jaribiri mo ñaw se jomirawo yerɗi Jibrila waɗi fisti ko Labidu waɗi annabijo bo heɓi dama mum to a tawan ɗiɗo gondi ɗi wondayi ko kuma ɗum hunde woore on ko kuma kujeji feere feere to amma ko saani siiri feɗɗani annabijo sa sallam merimo to haɗo toni siiri meman annabijo meɗen sallallahu alaihi wa sallam toni siiri meman annabijo hasi holli wala mo hisata ɗum waasu on ha meɗen toni annabijo fu yotti siiri memamo to wala mo hissata siiri semo Allah reni nden bo holli siiri ɗum saabitun mutawatiro hunde on tabutude wonde tawatu to ha waɗugo tawaturu siiri holli en ɗum jotta ko en famata ko woni siiri yu'allimuna nasa sihra ko woni siiri ɗum andal on ngal ɗon diga zamanuru nane ngal ɗo ronrontire bo ha waddi zamanu annabijo men sallallahu alaihi wa sallam ha ɗum waɗi tasiri ha zamanu annabijo ha qawlu woɓɓe feere nder modiɓe nden bo ɗum ɗon ha waddi hande ɗum accatako bo ha darngal ngam ɗume ɗum andal ɗon ko heɓa diga sheyɗanuji yo andi muna nasa sihra nden hanji sheyɗanuji ɗo bo ɗiɗo andina yimɓe andal man
laataaki cheyɗanuuji ɗo anndina anndal sihiri kanjum waɗi ngam ɗororontira ɓe mbi bo to yiɗi cheyaɗinul jinni kanjum on zahiri to yiɗi bo cheyaɗinul insi to yiɗi ɗum ɓiɓɓe adama ɓe sifaaji muɗum ñidde haye warti ba cheyɗanu ko kuma ɓuri cheyɗanu to nden ndaa bo no ɗum battinirta ha yimɓe no ɗum battinirta ha yimɓe fodde imanu maɗa fodde tasiri sihiri ha maɗa so aɗon nuɗɗini wona ko heɓata ngam en tan min tawan koɗeke so yettu yetto jengirde janngo wama hum bidarrina bihi min adin illa bi isnillah wala mo ɓe torrirta be sihiri se be duga e allah to haɗɗo to en yehi en tawan totton on fastirinta en no woni fuu ne en famata ndano tasiri man woni ɓe ɓiɓɓe adama to ko famete haɗo andal siri ɗon ɓe nasti qur'anu ngal heɓama bo toy ha cheyaɗinu to yiɗi cheyaɗinul insi cheyaɗinul jinni nden ɓe laati bo cheyaɗanuji ɗiɗo andina ɓiɓɓe adama nden ɓiɓɓe adama bo ɗo waɗa siri man nden to heɓa woɓɓe feere wala heɓa woɓɓe feere mana woɓɓe feere allah ɗo rena ɓe woɓɓe feere bo wala heɓa nden ka allah to nden bo ngal ɓuri ɗuɗugo bo ha yahudu en ɗoɗɗon ngal layleyki ha ngal nasti hananta ummatore annabijo men muhammadu sallallahu alih w sallam ngam tawama en mbi kodeke kaldanin ko en dawla ɓe arti dawla araɓe kode akkadiyin nden tokkata kaldanin fiye nden ashurin ɓe pat maɓɓe ɓeɗo mari andal siri amma ha araɓe ɗum famɗi kodeke en andi hande araɓe ɓeɗo tindira afade annabijo sallallahu alih w sallam walaw nazzalna alayhim ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون جل ربي ولو فتحنا عليهم بابا من السماء والنوم مأبتا لقدامك دقا أسنا بدون غير ميراج ونملي إيه مقبت الله عصما إنما سكرت أبصارنا أجد ما في يوم مفا بل نحن قوم مسحورون من النوم من سيران فأسي أن السيري hamɓe araɓe ɓe andinga amma ngam lollay ha maɓɓe woɓɓe feere ɗo jongita ngal ha worɓe woɓɓe feere ko ɗo jongita ngal ha rooɓe to Allah yardi janngo en timmitina nane ma en mbi alama ka ɗurka caɗɗum ñalawmaɗa nde heeta en nden bo en ɗo mari wakkati luttuɗo en heɓan en jaɓa ƴamɗina anda o sey janngo to en timmitini kitayare ɗo man nden en jaaba ƴamɗinen bo to Allah yardi سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه وسلم العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين be amin jemma e nyalawma ton gostoro be gumbar radio man domi tadi 49 der Abuja ndarde gowongelde fu wala hendu ko hoshaki hite sudu radio code international sai ummatore konde min don gam onon ma gonden be amin on mbawa heɗitago taskaramje Kode Radio International dow matotiral internet www.koderadio.net ko radio garden min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi nanugo Kode Radio International ngam wallugo fulfulde be pulaku nda taskaram nyalade sappo ragare sumaye be Usman Yaya Musa Maiduguri. Heɗitoɓe assalamu alaikum en getti jomirawo gadduɗo en ha taskara meɗen ka musamman dow ko larani lewru barkanteru ndu sumaye nden nonnon en andi ɗon mari geɓe 10 arandeje 10 ɗiɗabje e do 10 ragareje kala 10 fu wodi ko sawi nder ɗon hande fu taskara kan en gaɗanka e modibbo meɗen mawɗo wato modibbo Ibrahim Ali Musa gonɗo nder gallure Maiduguri diwal Borno bako min puɗɗa ha mi jaɓɓomo tawon modibbo a jaɓɓama machallah ba artumi wiigo en bolwan dow moƴƴeji gonɗi nder sumaye nden e mbar jari e do ko handi kala julɗo Allah fuu waɗa nder wakkatiji ɗi sumaye ɗiɗo ngam man akramakallah bisimillah
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا دير رابي جولبه فلبه الحمد لله en jetti Allah hakki en lewru marndu moƴƴe ɗuɗɗe. to lewru nduɗo annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a aran maaru ɗum himmiye rahma, caka maaru bo maghfira ɗum ya'fuye, ragare maaru bo itqum minan nar ɗum jomirawo rimɗinan himɓe idgo e yiite. to lewru nduɗo bano ɓe mbi hayru ragare maaru woodi jemmare barkantere nde ɓe gi'ata nde laylatul qadri. jomirawo oɗo wi'a ha qur'anu laylatul qadri khairum min alfi shahr. jemmare nde ɗo woore ndeni ko a goɗɗo heeɗininde to nde ɓuri lebbi ujunere mbar jaari. lebbi ujunere bo wodi ɓe ngaɗi lissafi jiyo ɗum duuɓi 83 hanjum woni lebbi ujunere. to a yeɗini jemmare nde ɗo ni Allah hakkete mbar jaari ko ɓuri duuɓi 83. to yeɗingo jemma bo ɗon fuɗɗa daga habda yalɗira jam'u sa'i julde ɓe himɓe, nden bo ɓe subaha ɗon bo julde ɓe himɓe heɓa jam'u. to annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a yo kala julɗo jam'u sa'i ɓe subaha nder himɓe to ba o yeɗini jemmare. to ɗo ko fuɗɗata. nden ɓawo ɗon bo kabda daidai bawuɗe maɗa njula sallikeje tarawih. nden bo ummoɗa caka jemma yimɓe ɗon naafa ko woodi ummatore ɓe maɗa juldun ɓe jama'are waɗon tahajjud. ko feere ma bo ummoɗa naafa daidai ko Allah wawnima. nden bo annabi sallallahu alaihi wasallam latake e sappoje ragareje ɗeɗo oɗon ummoɓe hoore mako, nden o ummina himɓe saare mako ɓe ɓiɓɓe mako fuu o ummina ɓe jemma ɓe naafa ɓe toro Allah. nden bo annabi sallallahu alaihi wasallam wiɗo wi'a tagu ɗuɗɗina yiki Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. ya Allah an on woni ja'afotoɗo, nden bo a yiɗi ya'afuye ya'afa. to noon handi tagu ɗuɗɗina do'are de Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. tokko ɗaɓɓi tora ko wawayi rakkata yikuki bo tokka toraki Allah ya'afo ɗum. ko Allah wafinimo jemmare barkantere nde ɗo Allah ya'afotomo, ɗum bo hakkamo mbar jaari ɗuɗnini bolluɗen ndiɗo. to annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a man qama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. kala geeɗinɗo jemmaje lewru ramadan, lewru sumaye, to jomirawo ya'afotomo kala zunubaji o waɗi kandi ɗi artuɗi o waɗi ɗiɗo fuu Allah ya'afotomo. to ngam majum handi kabden nda jotta kam ko luttani sumaye ɗum nyalɗe ɗen ni nastaten daga hande. to jemmaje ɗeɗo handi tagu ummo habda, nden bo ummina ɓiɓɓe muɗum, ummina himɓe saare mum fuu tata joɗono josuɓe ko nandi ɓe muɗum. nden nyalɗe ɗe bo ɗuɗɗum fu himɓe ɗo ngaɗa itikafu. ko e nufoto ɓe itikafu bo goɗɗo nasta julirde joɗo ɗon rewa Allah, wurtatako sai laru bataraki walla ɗaɓɓuko ko nyama warta joɗo ko nasti julirde bo nasti itikafu bo joɗo ɗon janga qur'anu walla ɗon waɗa istighfaru walla ɗon waɗa zikru Allah, ɗon waɗa la ilaha illallah walla bo ɗon waɗa salatu annabi sallallahu alaihi wasallam. ɗum handi tagu to ko waɗugo itikafu bo ko ɓuri famɗugo nyalomare be goɗɗum feere nder jemma. o nasta jemma nden o wurtatako bo sei ko o nyalde nden o weeti o sumake ha ko o sumtake kenan ko yiɗi o wurto ɓawo mangariba. ɗum ko ɓuri famɗugo. amma nyalomaje deidei no kocanɗa hoore ma gaɗata ko a koca nyalɗe 3 ko nyalɗe 5 ko nyalɗe 10 fuu no kocanɗa hoore ma. to itikafu bo ɗum woodi mbar jaari masin tagu nasta julirde
joɗo nde fu ɗo rewa Allah ɗo janga Qur'anu. Gaɗɗo itikafu bo a wurtata ko yaha sanugo nokkure wonde feere, walla wurtata ko yaha nokkure wonde yalɗirde goɗɗo maayi, fu yahata ɗum fu na ɗum kuuɗe maako. hanko ɗon suklani ibada tan nder juulirde, o wurtatako bo sey to ñalomaje o hooci ɗe timmi nden o wurto. to itikafu bo ɗum hunde nde ɗuɗɗum fu annabijo ɗum waɗa nde ha lewru nduɗo, nden bo ɗon ha sappoje ragareje ɗeɗo. woodi ni kam ɗume be ɗume handi ɓi adamajo ɗuɗɗina wadgo nder sappo ragareje ɗeɗo? sappo ragareje ɗeɗo giɗen annabijo yake seyda Aisha ƴamimo ko Allah waffinimo laylatul qadri, o yiyo ɗume handi o waɗa, o yiyo tokko yiki allahumma innaka afuwun karim, innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, o tokko do'ago do'are ndeɗo. nden bo o tokko ɗuɗɗingo qur'anu, kala ko handi cuumiɗo waɗa fu to e ñalomaje ragareje ɗe hani o sowa ɗum, o sowa kujeji o waɗata, o naafe o ɗuɗɗina ɗe, nden jangiki qur'ana o ɗuɗɗina, sadakaji bo o ɗuɗɗina, ɗum ñalomaje barkanteje, ragareje sappo ragare. annabijo bo ɗo yi'a himɓe ɗaɓɓita laylatul qadri ha mbil jemmaje mbil, imma nogas e go'o, jemma nogas e go'o, ko jemma nogas e tati, ko jemma nogas e joyi, ko jemma nogas e jeeɗiɗi, ko jemma nogas e jeenayi. to e jemmaje ɗeɗo himɓe tagu wafoto laylatul qadr. ngam majum ɗum modiɓɓe mbi'o goɗɗo yeeɗina jemmaje ɗe fuuni, ko a yeeɗiniɗe kana halas kadi andi fakat a geeɗinɗo ɗe fuumaje. amma ta yi sey jemmaje mbil ɗeni tan ummotoɗa, a habdu kala jemmaje fo umma yeeɗinɗe, ngam keɓa bofta ɓandu ma bo wofta ummaki kala wakkati fu. Allah waɗa enen ɗo nder wafotoɓe laylatul qadr. machallah. Heɗitotoɓe ha ɗo min ballinta taskara man ka modibbo meɗen modibbo Ibrahim Ali waɗani en dow sappoje ragare ɗe laylatul qadri. miɗon yelo en bototo e maaje. ɓe wallinde yakiɗiraɓe am ɓe huudiɗiraɓe am ɓe Kode Radio International. min desɗola bangal taskara kan Usman Yaya Musa wi'ata on sey wakkatire wonde. Usman Yaya Musa yettama. nda taskaram holkom sumtoriɗon hawtade Ayuba lamɗo muñal. ujunaje yimɓe ɓenneɗo weedeɓe ala imrana sabu hoore maɓɓe ndule heɗitoɓe assalamu aleykum, barka men be loruki fotta moɗon nder taskaran holko sumtoriɗon to min gaddonoyta on natimalla photoji e vidéoji ima kofli barka e sumtari ɗi woɓɓe nder heɗitoɓe Kode Radio lildoytami. inde an Ayuba lamiɗo muñal, arroto e waddunoyki on taskaran kam mi yela on sumti jam. ujunaje yimɓe ɓenneɗo weedeɓe ala imrana sabu hoore maɓɓe coma dalla da fuɗɗire modibbo arandejo bisimillah. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. holko sumtori ɗon sakirawo moɗon Saydou Macci hofnata on yelana on khayru e nda komin sumtori ɗon keeɓi gulaguel e kadi ɓe biredi ɓe kunuri to machallah ɓe ndiyan kadi ɗon paɗon kofnama on yelanama khayru. mi yelo kadi kala kombo fo sumtake jam Ibrahima mo dake Ayuba lamiɗo muñal e kadi luttuɓe fo Ali Zaki, Ali Ndiyawa e likita Alpha e kadi luttuɓe fo on kofnama on geɗanama khayru. mi yelo kadi en kirto jam. so assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. jawleru holko sumtoriɗon machallahu sakiraɓe bandiraɓe tawete ɓeɗo nder holko sumtoriɗen wato suudu radio TRI Abuja. Ayuba lamiɗo muñal an omtani en du zawleru. Ayuba lamiɗo muñal a jarama, jomirawo waɗani a yari ndiyan jam machallah. ra koble an yaki to tedduɓe ɓe Allah teddini. Alhaji Sa'idu Maccu a homnama a jarama e lalle kam a sumtorake bi kusir kam to machallah a homnama dottijo. Alhaji Buba Nakowa a homnama a yelanama khayru ɗuɗɗum no fewi no laaɓi. Umar diga Kwara State, Umar a homnama jomirawo waɗa yari ndiyan jam.
Alhaji Alin Diyawa Mbakka Maiduguri jomira waɗa irin ndiyan jam Alhaji Abdallah Saudian horiɓe luttuɓe on Fatima ɗon on fuu to gonɗon mi homni on milanake on khairu sakiraɓe bandiraɓe jomirawo waɗa finan jam machallahu inde am Ali Zaki daga ɗo nder birniwol Kaduna Nigeria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jawleru hulɓe Abuja jahiri men noy shewrina hande no muñal to noy sumaji ɗum humtake dam to madalla a woɗino ardiɗo suudu ndu Ayuba laamiɗo muñal mi sannima melanima kayruji mi ƴamani jammuji ma lamba huji poto ɗo daga dow faales ɗo humi jewti ɗum jewti ko assalamu amina du'a'uji yimɓe ramadana malakoji wiida amina du'a'uji yimɓe ramadana malakoji to madalla heɗitoɓe ta'ungoyte yon keɗito suudu radio kode international wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran holko sumtoriɗon on mbawa lildo kimi vidéoji nantanate ima kofli barka e sumtari nder jawleru amin du holko sumtoriɗon wondu i WhatsApp kala nyalande fu ɓawo sumtari Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawleru holko cumtoriɗen ɗum radio kode international tawte ɗum Abuja jagorɗo meɗen Ayuba Lamiɗo muñal maɓɓitani en homnama yelanama kayruji ɗuɗɗi aranni mi homni Ayuba Lamiɗo muñal nden enanta Alhaji Saidu nden enanta Alhaji Talba Jambutu mi homni Alhaji Muhammadou Ka to taweteɗo leydi Niger na Kamaru mi homna Alhaji Ibrahim Iromo Dake nden mi homna Ali Zaki mi homna Bubaruwa nden mi homna Comrade Usman mi homna Alhaji Umar Umar Alhaji Abdul Karim Inyas Alhaji Talba Jambutu Bobbo Jawai endanta ɓi ko awwal Bobbo Suleiman Samda Nantari jami'ijo radio Pulako FM mi homna kala kettintoɗo e wakkatiyel ngel fuu yelago on jari ndiyan jammi sumtorike e ndiyam e kunu mi homna on fu moɗon indiyam Bubana ko taweteɗo leydi Adama Yola Nigeria mi homni on fu mon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jawleru holko sumtori ɗon on kiri jam on kirti jam no comri no wuro noye golle noye habdugo noye harkaji no ibada mi weelo ko mo yari jiyam jam to tawa fu masha Allahu emi hofna sakiraɓe bandiraɓe daga jagorɗo meɗe Ayuba Lamiɗo muñal Ibrahim Iromo Dake Alhaji Maccu be Bubana ko Ayola Adamawa State dembo miɗo hofna Isaka Gidado to on fof kamon on fofnama on jettama on jelanama khairuji miɗo Mohammed Gidado iga leydi Douala lesdi Cameroun mi hofni Likita Alpha be luttuɓe on pat momiɗo hofna ko dow inde mum dow lamba muɗum miɗo lano khairu inde an Umar Umar ɓullotaɗo Parante. to madalla heɗitoɓe fuɗi fuu iɗo omin gaddi ragare taskaran holko sumtoriɗon ka hande dow darde hukuma suudu radio kode international inde an Ayuba Lamiɗo muñal mbiyaymi on ɓaalen jam Ayuba Lamɗo muñal a yettama ha ɗo fu min gaddi ragare taskaram jaminɗi hande mo itinɗo taskaramji hande Ahmed Arab Aboubacar Azare kawtuɗo taskaramji hande ɓileɗi Arab min Mouhammad Aboubacar Bokos wiyatom balen jam.